Imi silmino bandiraawo, inde am Pastor Goma, imi wondi e maala weetiɗo'o. Emi howna on nder inde Yeesu. Imi ngiɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Ngo'ol woni ekkitinol jowaɓol, nder ekkitinolji 52. Ɗi'i ekkitinolji ɗi nder ɗerewol bi'eteengol, ɗerewol ekkitinki tokkuɓe Yeesu. Ta waawi jande, heɓu ɗereeji ɗin e deftere ceniinde nder Fulfulde. Waɗu ka janguki deftere ceniinde an e hoore maaɗa, ngam ɓeyda anduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni, noye andiraymi Allah boɗɗum. Joni malam weeti hokkay en goɗɗum habaru. To higo maaɗa e wi'uma goɗɗum boɗɗum, an bo a jooɗake tan a wi'aymo goɗɗum ko o nyumata, no o nanata, ɗum gaɗotoɗum o wi'a a nanayimo ko seɗɗa, a wannayi e fii boɗɗum ɗum o wi'atama. Ɗum gaɗotoɗum o nana mone ko o semta. Carel ngel higo maaɗa wi'atama goɗɗum fii boɗɗum, e haani kettindanoɗamo. Carel ngel Allah metantama, e haani kettindanoɗamo, ngam fuu ko Allah wi'i ɗum boɗɗum. Ta yiɗi anda Allah boɗɗum, doole kocca carel kettindanoɗamo, nden medda e makko. Waɗatay a hettindano Allah carel ngel jangata deftere ceniinde, kanjum woni laawol ngol Allah metirantama. To Allah ekkitinima goɗɗum carel ngel jangata deftere ceniinde, e haani ngaɗa do'aare dow majjum. Ta yiɗi anda Allah boɗɗum, doole kettindanoɗamo carel ngel jangata wolde makko, e carel ngel ngaɗata do'aare. No deftere ceniinde wi'i, no annabiijo Dawda yiɗi andira Allah. Jabuura suurawol 53 aayaare 1, e Jabuura suurawol 42 aayaare 1 yaaki 2. Aayaaje ɗen kolli Dawda e yiɗi anda Allah nonno nanowo weelo yiɗiri nyamdu. Ngele carel Dawda waɗata do'aare. Jabuura suura 5 aaya 3 holli e mo ummo ila subaka o waɗa do'aare. Malam weeti jangan en Markus suurawol arandewol aayaaje 35. Aayaare nden wi'i, ila subaka diga nyiwre e hori, o ummi o yahi wonde wigeere to walaa koo moye, o waɗi do'aare ton. Ngam ɗume Yeesu hakkiti hoore muɗum waɗa do'aare ila subaka? Ngam ton to wigeere nden walaa goɗɗo gannayɗomo. Malam weeti jangan en Biiturus arandewol suurawol 2 aayaare 2. Aayaare nden wi'i, no ɓikkoy keccoy ngiɗiri enɗam, onon maa ngiɗee wolde Allah non, ngam nde waɗa on cembiɗon nder kisndam ɗam keɓɗon. Ngam ɗume Biiturus noddiri wolde Allah enɗam? O noddiri wolde Allah enɗam, ngam nonno enɗam mawninirta ɓingel keccel haa ngel warta mawɗo, non wolde Allah mawninirta tokkuɗo Yeesu. Nde a tokkuɗo Yeesu, ko haani ɗaɓɓita? E haani mi ɗaɓɓita andal wolde Allah, ngam mi sembiɗa nder tokkuki Yeesu. Ko heɓata ɓandu maaɗa ta waɗi balɗe e balɗe a nyaamaayi nyamdu? Ɓandu maaɗa dullay sembe. Ko heɓata hoolaare maaɗa ta jangata wolde Allah nden a waɗata do'aare ko ndeye? Hoolaare maaɗa wartay walaa sembe. Malam weeti jangan en Timooti 2 suurawol 3 aayaare 19 yaake 12. Aayaaje ɗen mbi'i, fuu aayaaje gonɗe nder deftere ceniinde ɗum fofaango Allah, ɗum huutirayɗe ngam ekkitinki, e wagginki, e holluki yimɓe goonga to ɓe mboofi, e ekkitinki ko Allah yiɗi. Daga toye deftere ceniinde wurtoyi? Deftere ceniinde ɗum fofaango Allah. Ngole laawol deftere ceniinde wallirta en? Nde ekkitinay en, nde wagginay en, nde hollay en goonga to en mboofi, nde ekkitinay en ko Allah yiɗi. Waɗu ka janguki aayaare nde'e naa a jogake nde. Biiturus arandewol suurawol 2 aayaare 2. Aayaare nde wi'i,
No ɓikkoy keccoy ngiɗiri enɗam, onon ma ngiɗe wolde Allah non, ngam nde waɗa on cembiɗon nder kisndam ɗam keɓɗon. To malam weeti, e woodi ko ngiɗɗa kettindantoɓe en ɓeyda faamuki dow ɗu'um? No andirta Allah boɗɗum. Dawda e yiɗi anda Allah non no baroogel nanoyel ɗon ka yiɗiri yara ndiyam. A yiɗi andira Allah non? Taa yiɗi anda Allah non, doole keɓa carel ngam makko koo nde nyalnde. Koo nde Dawda e heɓa carel waɗa do'aare. A heɓa carel ngam waɗuki do'aare koo nde nyalnde? Nde haani keɓa carel ngaɗa do'aare njanga wolde makko? E haani koo nde nyalnde keɓa njayri e carel to ɗum wannataama ngaɗa ka waɗuki do'aare. To pasto, carel ngel neɗɗo jangata koo nanata wolde Allah ko haani o waɗa? To artir waɗuki do'aare, ko njanga, ko nana deftere ceniinde, tora Allah o ekkitinma goɗɗum ɗuɗɗum daga nder wolde maako, ballay ɗumma ngaɗa jonde, bonde iri nde tokkuɗo Yeesu. Taa jangi ko a nani ayaaje wolde Allah, ƴamu hoore maaɗa ɗe e ƴamɗe. Emi woodi goɗɗum hakke kaanuɗum mi wurtina? Ɗume fii ɗum wooɗa ɗe e ayaaje mbi'i to mi waɗa? E woodi alkawal ngal ɗum waɗaniyam nder ayaaje ɗe'e? Ɗume fii boɗɗum Allah wi'i waɗanayyam nder ayaaje ɗe'e? E woodi ko ɗe'e ayaaje mbi'atayam to mi waɗa? E woodi ko ɗum wi'iyam mi waɗa? Ɗume Allah wi'iyam doole mi waɗa nder ɗe'e ayaaje? E woodi ko haani mi ekkito nder ɗe'e ayaaje? Ɗume fii boɗɗum yimɓe gonɓe nder ɗe'e ayaaje ngaɗi kaanuɗum mimma mi waɗa? Carel ngel ekkitotoɗa goɗɗum diga nder wolde Allah. Taa waawi winduki heɓu wongol ɗerewol, ngaɗa ka winduki fuu ko Allah ekkitinma. Gaɗa heenye nyumuki dow ko nanɗa ko ko janguɗa, fuɗɗuto ngaɗa do'aare. Mbi'a Allah ko ekkitiɗa, mbi'amo ngikku ɗum giɗɗa ala. Toramo o walluma. Taa yiɗi anda Allah boɗɗum, e haani keɓa carel an tan koo ndeye. Yeesu hocci ɗum fii boɗɗum o heɓa carel o waɗa do'aare. Ngam nonde ɗuɗɗum e mo munyana ɗeyngol, ngam o huutira ngel ɗon carel o waɗa do'aare. To Yeesu e hoore muɗum waɗi non, an ɗume haani ngaɗa? To bandiraawo, nde a nani ekkitinol ngo'ol, ɗume haani ngaɗa? Heɓu carel e wigeere to walaa wongo hoolo, ngaɗa ka waɗuki do'aare koo ndeye. Ƴamu hoore maaɗa ɗe e ƴamɗe 5 ɗe ɗum windi carel ngel njangata koo nanata deftere ceniinde. Windu nder ɗerewol maaɗa ko Allah ekkitinma nder wolde maako. Jooni mi janganayi en ayaaje jangitaaki. Yahaya arandewol, suurawol 5, ayaare 11 yaaki 12. Raa ayaaje ɗen, ɗu'um woni ko tabbitinani en Allah hokki e yonki ki re'ata, nden yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaayi ɓiɗɗo on walaa yonki. Korontiyanko'en ɗiɗaɓol, suurawol 5, ayaare 12. Raa ayaare nden. Ngam non, fuu gartuɗo tokkuɗo Almasiihu o wartii neɗɗo keso, koo ɗume ko o waɗi ndenno ɗum ƴaɓɓake, koo ɗume wartii kesum. Ɗe'e ayaaje e haani a yaadake a jogake ɗe boɗɗum daga ekkitinolji ƴaɓɓiiɗi. Raa ayaare tokkitaaki heyre. Mi jangaynde jooni. Tokkita ko mbi'aymi. Yahaya arandewol, suurawol 5, ayaare 14. En ngoodi sembe ɓerɗe daraaki yeeso makko, ngam en tabbitini imo nana en to en torake mo koo ɗume non no o yiɗiri. Maatiyu, suurawol 9, ayaare 9 yaaki 13. Raa no ngaɗirton do'aare. Yaa Allah nyaako amin mo dow, inde maaɗa ceniinde mawnine, laamu maaɗa wara, ko ngiɗɗa waɗe nder duuniyaaru, no ɗum waarete e dow. Hokkumin ko min nyaamata hande, yaafanamin hakkeeji amin,
non no min jaaforanto gaɗanɓe min ko wooɗa. Taa allu min njaha to min gaɗata hakke, amma hisnumin daga jungo kalluɗo. Ɗe aayaaje e haani a yaadake a jogake ɗe boɗɗum daga ekkitinolji ƴaɓɓiiɗi. Raa aayaare tokkitaaki heyre. Mi jangaynde jooni. Tokkita ko mbi'aymi. Biiturus arandewol, suurawol ɗiɗaɓol, aayaare ɗiɗawre. Nde wi'i, no ɓikkoy keccoy ngiɗiri enɗam, onon ma ngiɗe wolde Allah non, ngam nde waɗa on cembiɗon nder kisndan ɗam keɓɗon. To bandiraawo, min ngari re'irde ekkitinol jowi, na en kawri ekkitinol garayngol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamu e andal nder tokkuki Yeesu. Min getti. Yesu mi tokkima, ngam mi heɓa foftinde, mi wara fa e maɗa, inde Jawmirawo. Yesu mi tokkuma, jaraya be foftinde, nyande torraji kebiya, mi nodda ba inde maɗa, jaroyayam e Jawmirawo, ngam mi heɓa siwtare. Allah Babirawo, min getti e risku maɗa, a wurtini min laawol hakke, lilduɗami ɗe Isa almasihu, ngam junubaji amin. Tingala fa iyaka, min getti ma Jawmirawo, ngam a holli min bawɗe maɗa, a lildoyi min e ruhu maɗa, ngam min keɓa siwtare. Min getti ma Jawmirawo, min getti e bawɗe maɗa. Yesu bi Allah mo teddungal manga. Yesu bi Allah mo teddungal mangal. Yesu bi Allah mo teddungal manga. Teddungal mangal. Yesu o lamiɗo lamiɗo lalamɓe. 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 O hoshi laamu e teddungal e doto. Shilamu ete dongale doto. Shilamu ete dongale doto. Shilamu ete dongale doto. O wari e duniya heder talakaku. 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 O yari bone e jungo Yahudu e. O yari bone e jungo Yahudu e. O yari bone e juɗe Yahudu e. O yari bone e juɗe Yahudu e.
ɓe ngaɗi shawora ha ɓetigo yaymo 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 o heɓi maydere dow gafangal heɓi maydere dow gafangal heɓi maydere dow gafangal heɓi maydere dow gafangal orfiji jamma ko gan o sosta en fu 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 bawa balle tati sai Yesu o umi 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 Yesu on jaliɗo sheɗanu Yesu on jaliɗo sheɗanu Yesu on jaliɗo sheɗanu Yesu on jaliɗo sheɗanu safata koɗemo heder ɓernde ore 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 gam wala kisno sa Yesu on goto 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 kare la fayimbe gare fato kodemo kare la yimbe gare fato kodemo gare la yimbe gare fato kodemo gare la fayimbe gare fato kodemo Yesu on dengido otombo ina jonde Yesu on jengido otombo ina jonde Yesu on jengido otombo ina jonde Yesu on jengido otombo ina jonde awata yan duniya gantoko be mako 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 lalle wodi seyo nyande jaɗen doto lalle wodi seyo nyande jaɗen doto lalle wodi seyo nyande jaɗen doto lalle